wangade wango leydi arti mayani o e ɓiɓɓe leydi gandal sakima bisimillahi min somi dorino arrahmani min somi haalino koye jimdi leydi gandal suuɗima gilay jaatiraɓe bolume gullino gilay taniraɓe golle so bindama laamu tubakoɓe dingiral kusanoma laamu tubakoɓe bawɗi so ceekama gande afrique naɓe puyna cuuɗima to e Fuuta Tooro min somi miijima baba haɗi surga so wuddi galle yumma haɗi mbomri so wuddi suudu ɓe cali gande ɓoyɗe tawtude yontan min somi miijima to e Fuuta Tooro min somi miijima abaɗi surgo so wuddi galle yummaɗi mbomri so wuddi suudu ɓe cali gande boyɗe tawtude ɓiɓɓe leydi min somi yeynino ngare nden to yen ƴetten peeluji ngare dartoɗen ƴetten pikkuji gasen gastoɗen galumen ubbama janggen jangginen finde ɓamtare paamen aduna hanki beele jaren yeeso goppen ñemtinoyde arɓe ɓe ballani tawa yidde mumen ko funtude ene boyna dotti fobre lekki baram lefi goca kono ɓe jejjiti ɗaɗɗi mayani mi somi miijima to e Fuuta Tooro min somi miijima yummaɗi mbomri so wuddi suudu abaɗi surgo so wuddi galle ɓe cali garne boyɗe tawtude babaɗo hoddu kangele booli wiyo ton kam jewɗinɗa tam karlaɗi jirten bayraji yakare gatata aguyaji ma bello sagataɓe gummo jamanu ma sinke anange ayno nange bamtare